e caggal leydi, aynaaɓe e remooɓe, janngooɓe e jannginooɓe, julankooɓe e fonctionnaire uji, debbo e gorko, suka e mawɗo. Fof ngummiima ndarii mbele Pinal TV na wooda. Wadde sahaa yontii nde Pinal TV wii mon ɓiɓɓe fulɓe yontaaɓe leñol, yeeɓooɓe ayaawo Pinal TV, on njaaraama. Sabu tinnaare mon, aadaaji men e fina tawa men ƴellitiima. Pinal TV wii on njaaraama. Pinal TV, daroggal pulaaku. Bisimilla, en puɗɗoriima innde Allah, kanko woni baawɗo baɗoowo, kanko woni jogiiɗo dokkoowo, newiiɗo newnoowo kala ko woodi. En njuuli e kodda Annabaaɓe, Bajjo Abdullahi Aminata, kanko woni kodda ɓurnaaɗo winndere. Caggal ɗum, en calminii banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Pinal TV, en calminii ɓe kala to ɓe mbaawi taweede e ooɗo sahaa. E ɗum noon, en puɗɗoriima innde Geno, kadi en calminii ɓe no feewi. Ɗum noon, ɓe mbiyaama bisimilla maɓɓe e yeewtere men Jime e Jimɗi Pulaar, tawi ina waɗana ɓe ɗum, walla ina waɗana mon ɗum, bani mon debbo Jallo Maymuna Umaar, debbo mo Heelaŋŋe. En njettii neene e baaba, sabu kala ko ɓiɗɗo dañi, yo yettu neene, o yetta baaba. Ɗum noon, en ngartii e yeewtere men Jime e Jimɗi Pulaar, tawi koye ɗo e Pinal TV. E kala e sahaa, ma en ngar ɗo mbaɗnen banndiraaɓe yeewtere Jime e Jimɗi Pulaar, sabu jime ɗe ko huunde softinoore, kadi ene janngina, ene findina e banngeeji kala, sabu yimyankooɓe men walla winndiyankooɓe men ko dariiɓe, dadiiɓe, kadi ɓe ngalaa yedditaare e leñol ngol. Ɗum noon, en puɗɗoriima innde Allah, jooni ma en naatan jime men. Jooni ma en ngar ɗo yimre men wiyeteende Afrik. Leydi am Afrik, laamɓe Afrik kooni pine weeti Afrik, woto laamu jarane warde ɓiɓɓe Afrik, laamiiɗo e laamaaɗo fof ndenndi poti e Afrik. Gardiiɗo leydi yo anndu nafoore ɓiɓɓe Afrik, laamɗo Afrik hetto daande ɓiɗɗo Afrik. Nganndaa koy caɗeele keewii e nder leydi Afrik. O Afrik mo jeytaare woodaani tawo Afrik, sabu ko añɓe men tuubakooɓe ngoni haa jooni fewjanooɓe Afrik. Alaa mo ɓe ngañi so wonaa peewnoowo Afrik, ɓe lammina mo ɓe njiɗi, ɓe mbara jiɗɗo feewnude Afrik. Ɓe kuɓɓa jeynge, ɓe mbaɗa docotte ɓiɓɓe Afrik, ɓe njiiɓa leydi, ɓe ndenndina ɓiɓɓe Afrik. Ɓe mbara laamɗo leydi, ɓe cara ɓesngu Afrik, walla ɓe nawa mo ñaawirdu caggal leydi Afrik. Ndu ñaawetaake e mum so wonaa miskineeɓe walla ɓiɓɓe Afrik, ɓe lammina bonnoowo leydi, ɓe nawa ngalu Afrik. Laamɓe Afrik kaalde e ɓiɓɓe Afrik, peerte gite njiye bojji Afrik. Maayde kay yoni e waaju laamɓe Afrik, no foti laamɓe waraaɓe e duunde Afrik, wardaaɓe ngam nafoore Afrik. Ɓe mbarii Hammadi Sankara, jinnooɗo potal Afrik, ɓe mbarii Hammadi Kadafi, pewjannooɗo nafoore Afrik. Heddiiɓe mi haalaani waraaɓe e duunde Afrik, ɓiɓɓe Afrik kawjii njaltii duunde Afrik, ɓe nduttotaako haa bada to duunde Afrik. Gure am pusii, dingiram njeewii Afrik, kala jaaɗo jooɗo heddoo miijo Afrik. Joomam yaa rokku ɓesngu Afrik, laamɗo kaaldoowo e ɓiɓɓe Afrik, deentotooɗo peeje añɓe Afrik, mbele ma jam artu saroo e duunde Afrik. Sagataaɓe nduttoo to ngenndi Afrik. Aamiin, aamiin, yaa Geno, gooto goɗɗom hono mum alaa, sabu duwaaw ɓiɗɗo Afrik mo ngoƴa mum woni e duunde Afrik. Laamtooro Sal Abdul Toksel, ñande 4 jeeɗiɓuru hitaande 2016 to ngenndi Espagne. Ɗum noon ko enen kettodi yimre wiyeteende yimre leydi Afrik, walla mbiyen duunde Afrik. Sabu wii bojji keewi e leydi Afrik, walla mbiyen haa jooni ko añɓe Afrik pewjanta Afrik, wadde noon haa hannde mataw jeytaare suwaa taw woodde e Afrik, no kanko jimoowo o no wiiri, walla ni no njiiruɗen enen e koye men. Sabu eɗen nganndi hannde Afrik ina e bojji bonɗi, teeŋti noon kam enen e leydi men Mali. Afrik kañum haa hannde ko tuubakooɓe tan njiimi e Afrik, te kadi ɓe pewjanta bada Afriknaaɓe ko moƴƴi. Kala kadi mo ɓe njii laamɗo jogorɗo feewnude Afrik, ɓe pewjanat joomum, hono no wiiri, ɓe mbara joomum, ɓe cara ɓesngu Afrik, walla ɓe kuɓɓa jeynge, ɓe mbaɗa doccorte ɓiɓɓe Afrik, taw kadi fof artata koye ɓiɓɓe Afrik. Ɗum noon, Afriknaaɓe kala laamiiɗo yo tinno, yo haaldu e ɓiɓɓe Afrik, sabu ko ɓuri heewde won e sahaaji jiyanɗe ɗe mbiyeten ɓiɓɓe leydi walla ko wiyetee ko population, jiyanɗe population yiyata ɗe, so tawii ina wostondiratnoo e laamɓe ɓe tan, yaama huunde nde yaha, sabu ɓiɓɓe leydi woɓɓe ne njogoo miijo ngo laamɗo o alaa. Wadde noon, mataw ko ɗoon woni to wii laamɓe Afrik kaalde e ɓiɓɓe Afrik. Sabu Afrik kam haa jooni jeytaare woodaani. Wadde noon, so kaaldigal waɗii hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi e laamiiɗo o tan, yaama yimɓe keɓta koye mumen, hay so tawii wonaani jooni kam ina ɗamina. Ɗum noon, yo Allah waɗan men jam, yo Allah artir jam e duunde Afrik, haa saroo e ngenndi Afrik, haa ɓesngu Afrik arta wonta e nder leydi Afrik, mbele Afrik waawa huufde ɓesngu mum kala. Fof de ko ma jaŋde tawee, golle tawee, sabu so tawii en njaltii Afrik, eɗen njaha banngeeji goɗɗi ko yahde ɗaɓɓoyde toon ngalu. Te kadi ngalu ngu en keɓata, en njahan toon tan, ko ɓuri heewde yaha lutta e ko nanndi heen. Tawi noon so en njanngiino ɗo, en keblaama ɗo, ina waawi ngonen ɗo tan e nder duunde Afrik, tawa en njaltata yahde to añɓe men. Sabu neɗɗo kam, so a yehii to gaño ma, kala ko waawi rokkude ma kam, famɗan. Hay so tawii omo rokku ma, tawete kanko omo daña heen nafoore. Sabu kamɓe tuubakooɓe ɓe, ɓe ngoniraani e Afrik sabu yiɗde Afrik. Ɓe ngoniri e Afrik ko nafoore maɓɓe woni e Afrik. Sabu kala ko woni e Afrik, geɗe gonɗe Afrik, ko ɗum ɓe ƴettata, ɓe nawa, ɓe peewniroo e haajuuji maɓɓe. Jooni noon, so a haalii ɗum, baabaaɓe ɓe mbiya ko haɗta ɓe nawde, sabu enen, so en ittii kaŋŋe, en nganndaa ko mbaɗten, so en ittii essence, en nganndaa no mbaɗten. Kala ko mbaawɗen ittude, en ngalaa karallaagal mum walla jaŋde mum, holno mbaawɗen feewnitde ɗum haa ɗum nafta en. Wadde noon, ko ɗum saabotoo kamɓe ne ɓe ngara, ɓe nawa, ɓe ƴetta cetteyal, ɓe meenna men, kadi ɓe puunta laamotooɓe ɓe. Kañum en ene cikka hanti mbaɗii ko feewi, walla kono nii potnoo waɗde, no mbaɗiri nii, ko nii tigi potnoo waɗde, tawa ɓe ɓallaaki nii. Ɗum noon, yo Allah artir jam, saroo e duunde Afrik, haa ɗanniiɓe ngarta kuufa ngenndi Afrik. Eyi, ɗum noon, on njaaraama no feewi. Mataw en ngacciran ɗo yimre men wiyeteende Jalna Woyna, sabu ko fayi ngaari ko fof heƴata e barme. Wadde noon, deftere jime e jimɗi aduna, en keɓaani waɗdude nde kayre fof, en cuɓti heen tan yoga e jime. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama, yeeɓiyankooɓe Pinal TV. Ko yeewtere men jime e jimɗi wonnoo, en ngardii heen haa ɗo, mataw en ndartinan ɗo yeewtere men haa sahaaji goɗɗi kadi so Geno haajii. To sowtowol to ko bani mon debbo Jallo Maymouna Oumar, debbo mo Heelanŋe. Allah jaaraama, on njaaraama, yo Allah rokku men.